Bienvenido en este canal. No olvidéis suscribiros y compartir los vídeos. Miɗo ɗonɗa. Tengo sed. Miɗo ɗonɗa. Tengo sed. Miɗo ɗonɗa. Tengo sed. Mi ŋoŋi. Tengo sueño. Mi ŋoŋi. Tengo sueño. Mi ŋoŋi. Tengo sueño. Mi ronki. Estoy cansado o cansada. Mi ronki. Estoy cansado o cansada. Mi ronki. Estoy cansado o cansada. Mi faala walleede. Necesito ayuda. Mi faala walleede. Necesito ayuda. Mi faala walleede. Necesito ayuda. Miɗo yahude ka maakiti. Estoy yendo al mercado. Miɗo yahude ka maakiti. Estoy yendo al mercado. Miɗo yahude ka maakiti. Estoy yendo al mercado. Mi weltike ko mi yi'i ma kon. Estoy contento a verte. Mi weltike ko mi yi'i ma kon. Estoy contento a verte. Mi weltike ko mi yi'i ma kon. Estoy contento a verte. Miɗo faala haldugol e ma. Quiero hablar contigo. Miɗo faala haldugol e ma. Quiero hablar contigo. Miɗo faala haldugol e ma. Quiero hablar contigo. Mi faala yewtugol e ma. Tengo que hablar contigo. Mi faala yewtugol e ma. Tengo que hablar contigo. Mi faala yewtugol e ma. Tengo que hablar contigo. Mi faala yewtugol e ma. Tengo que hablar contigo. Honɗum wonɗaa miijaade? ¿Qué estás pensando? Honɗum wonɗaa miijaade? ¿Qué estás pensando? Honɗum wonɗaa miijaade? ¿Qué estás pensando? Wattu hombo wona? ¿Qué hora es? Wattu hombo wona? ¿Qué hora es? Wattu hombo wona? ¿Qué hora es? Honɗum wonɗaa waɗde? ¿Qué estás haciendo? Honɗum wonɗaa waɗde? ¿Qué estás haciendo? Honɗum wonɗaa waɗde? ¿Qué estás haciendo? Miɗo jannga. Estoy estudiando. Miɗo jaanga. Tengo frío. Miɗo jaanga. Tengo frío. Miɗo jaanga. Tengo frío. Miɗo ngula. Tengo calor. Miɗo ngula. Tengo calor. Miɗo ngula. Tengo calor. Ɗum no hoyi. Es fácil. Ɗum no hoyi. Es fácil. También, ɗum satta. Es fácil. Ɗum satta. Es fácil. Ɗum hoya. Es difícil. Ɗum hoya. Es difícil. Ɗum no satti. Es difícil. Ɗum no satti. Es difícil. Ɗum no satti. Es difícil.